Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق بشيرا ونذيرا ورحمة للعالمين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واتبع النور الذي أنزل معه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار وما يقرب إليها من قول وعمل، ونسأل الله سبحانه وتعالى جنته وما يقرب إليها من قول وعمل. أما بعد، أيها الإخوة، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق تقواه، وقد أمركم الله بذلك في كتابه الكريم في أكثر من آية. فقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. فالهجرة أيها الإخوة في الأصل هو الاسم من الحجر، والحجر هو ضد الوصل. يقال قد هجر هجرا وهجرانا، ثم غلب على الخروج من أرض إلى أرض، وترك الأولى للثانية، واستعمل ضد الوصل استعمالا عاما، واستعماله في الخروج من بلد إلى بلد استعمال خاص. وإذا أطلق الهجرة فأول ما يتبادر إلى الذهن هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وهو تركه عليه السلام لمكة وتحوله عنها إلى المدينة بقصد الإقامة الدائمة. وكذا هجرة المسلمين لم تكن إلا تحولا بشخصيتهم من دار الكفر إلى دار يتمكنون فيه لأداء عباداتهم بيسر وسهولة. وقد قسم العلماء الهجرة إلى أقسام عدة: الهجرة من دار الحرب إلى دار الإسلام، وكان ذلك فرضا قبل الفتح، ثم زالت الفرضية بفتح مكة. وقد تعود الفرضية بعودة الأسباب. القسم الثاني: الهجرة من أرض البدعة إذا لم يستطع بذل النصح أو التغيير، وإذا وثق إيمانه ولا يفتتن فله البقاء، وإلا يهاجر. الثالث: الهجرة من أرض غلب عليها الحرام. الخامس: الهجرة فرارا من الأذى في البدن، كما فعلها نبي الله إبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والتسليم. سادسا: الهجرة حذر المرض من الأرض إلى الأرض النظيفة التي طاب منها مناخها وصلح جوها لطلب الصحة. السابع: الهجرة لتفادي الإيذاء في الأهل والمال، وقد يكون واجبا إذا كان الإيذاء عند البقاء متوقع، لأن حرمة الأهل والمال مشروع كحرمة الدم. ومن الهجرة لطلب الدين السفر، كالسفر لطلب العلم وأمثال ذلك. En yetti Allah, o bajjo seniiɗo, nulɗo nulaaɗo makko on wondude e peewal, e diina goonga, o weltiniray ɗo jaɓuɓe ka ɓen moƴƴere aduna e laakhira. O jertiniray ɗo yedduɓe diina kan, yeddi adduɗo ka on e nulɗo mo on, jertinira ɓe heɓugol battane bonɗe ka aduna e lette yiite. Yo Allah dandu. Oo ɗoo nulaaɗo, ko nulaaɗo fii yurmeende wonande tagu ngun. Yo Allah ɓeydan mo kisiyee, hinnayee makko on e yurmeende makko nden, kanko e ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko ɓen, e jokkuɓe sunna makko on haa ñande darngal. Ɓe jokki nde Alqur'aanaare teddunde nde o jippinanaa haa ñande alqiyaama. Haray ko ko wiyetee ferugol ka lasli, ko ƴettaa ɗum e ko wiyetee kon hiiɗagol. Ko woni hiiɗagol? Ko anngal jokkondirgol, maa ko anngal jokkagol. Hiɓe wi'a jooni e haala Aarabu, o hiiɗike mo hiiɗande fow. Ɗum ɗon non fooli ka ma'ana e yaltugol iwa e leydi, yaha e leydi. Iwa e ndiya, yaha e ndiya. Golliraama non ko ko wiyetee ferugol, hiiɗagol, gollinande huuɓitunde. Ɗum ɗon, si innaama gollande huuɓitunde, haray no mofti taƴagol goɗɗo e tertagol goɗɗum, ɗum ɗon fof no waawa wonde ko ko huuɓiti. Yirtii non gollitiraa iwgol e leydi, yaha e leydi, gollitirande heeriinde. Si innaama ferugol, haray ɗum ɗon ko gollitirande heeriinde iwgol e leydi, yaha e leydi. Ammaa hiiɗagol, ɗum ɗon no mofti kala ko goɗɗo accitata terto, ronka jogitaade, ronka jokkaade. Si ko taƴagol goɗɗo, ko hajru wiyetee. Sifa ɗin piiji fow, kono no huuɓiti ɗon, hella ka ferugol, ɗum ɗon ɗen hertinanaa hen ɗon, iwgol e leydi, yaha e leydi. Ammaa si fergu wellitaama, ko attetee faameede ka hakkillaaji yimɓe ɓen, mo bee ko adotoo faamude, ko fergu Nelaaɗo ngun, sallallahu alayhi wa sallama, ɗum woni ɓaŋagol maɓɓe Makka, accita leydi ka jibinaa ɗon, seenoo Madiina, e annuyee wonoygol fii dogidugol e diina muuɗum kan. Ko non woniri kadi fergu julɓe ɓen fow, wonaali wondiɓɓe Nulaaɗo ɓen e fernooɓe fewndo nden ñande fow, hari ko kamɓe tigi woni dogude iwa e leydi keefeeru, yaha e leydi liimaan, ka tawata weeɓanay ɓe tottugol dewe maɓɓe ɗen no newori. Ko ɗum waɗi si karamokooɓe ɓen senndi fergu ngun e pecce dan. Ɓe wi'i ferugol iwa e leydi ka hare liddu lislaamu woni, ooti o yaha e leydi ka lislaamu woni. Ɗum ɗon non hari atto fathu Makka, hari ferugol yalta e leydi keefeeru, yaha e leydi ka ooti waawata tottude diina mun kan, hari ɗum ko farilla. Ko ɗum waɗi kala mo feraano fewndo nden ñande, haray no junuubu no jokki mo, ko waɗi haray o accii farilla. Ɓay Alla yamirii yo ooti feru, iwa e leydi keefeeru ka tawata weeɓantaama tottugol diina kan, yaha e leydi liimaanu ka tawata a hisay, waawaa hisinde diina maa kan, tottaa dewe maaɗa. Hari ko addi fatu Makka, iwgol Makka yaha Madiina, dogida e diina mun kan, hari fergol ngol nden ñande ko farilla. Wontoy non, ɓaawo fatu Makka waɗi, tawi hannde kadi ɓe hula. Tawi jooni fergol ngol hinaa farilla, ko mono faala. Jooni non fergol ngol bortaaka haa fewndo ka wuuruɗen ɗo. Tuma kala sababuuji fergu ari, haray fergol ngol waɗɗike woodi. Ko wannoo kon haa feraa hanki, si ɗum ɗon artude, haray ferugol ngol kadi wontii farilla, ka ferugol ngol fewndo nden ñande wonnoo ɗon farilla, si sabu mun on artii kañum kadi haray wontii farilla ka wonnoo ɗon. Ɗum woni dogugol e leydi keefeeru, ka tawata ooti waawataa tottude diina mun kan e mayri, o yaha e leydi liimaanu, ka tawata o waaway tottude diina makko kan e mayri. Ɗum ɗon ko ferugol go'o. No jeyaa e fergol ngol, Ferugol yalta e leydi bida. Ka tawata ko bida wona golleede ɗon, 90 e nder 100 wona golleede kon ko bida. Si tawi ooti waawataa waajaade yimɓe ɓen, accintina ɓe bida on. O waawataa ɗuytude bida on. Wonugol makko e nder jamaa on waawataa ɗuytude hay fus e bida'aaji ɗin. Haray ferugol ooti kadi yalta e ndin leydi bida'a ɗon, ɓay o waawaali waajaade, o waawaali sansude, o waawaali ɗuytude. Si tawi o hoolike liimaanu makko on, o hoolike wonde ɗii bida'aaji fitintaa mo haa o yolloo e majji, haray himo waawi wonde haa ñande newanii mo no o ɗuytira ɗi o, maa no o anndinira yimɓe ɓen fii majji o, o wona ɗon tigi fii yo o heɓu groupe ko fanɗi o, ko fanɗi ko o walla, holla diina laaɓuka kan, o ɗuyta bida'aaji ɗin. Amma so o ndaari o tawi o heɓay fitna woni, kan kadi o tawa bee si o yolli e ɗin bida'aaji, haray ferugol makko e ndin leydi ɗon yaha e leydi ka tawata ko sunna golletee, haray ɗum ɗon kadi ko waajibi e makko. Ko wa non kadi ferugol e leydi ndi tawata ko ko harmi tun woni e mayri. Si tawi woni a woni e leydi, tawa sa ñaamay e mayri ko ko harmi, sa yaray ko ko harmi, sa hoɗay ko e ko harmi, sa jillondiray e jamaa on ko e ko harmi, piiji ɗin fof ko ko harmi fooli e mayri, ɗon kadi yaltugol e mayri yaha e leydi goo ka tawata no jilli bete, haray maa hara ko ko dagii kon ɓuri ɗuuɗude, ɗum kadi haray ko adda ka sariya ko woti feru. No jeyaa e ferugol sari'inaangol ngol, ferugol yalta e leydi tampere ka ɓanndu muuɗum, si tawi wonii ɗen o piyete, o sokete, o lorrete sabu diina makko kan. Sabu mbaadi diina no e makko, maa ɗum maande diina no e makko. Sabu ɗum hara o lettete, o tampinee sabu ɗum, haray no woodani mo kadi ferugol yaltina e ndin leydi ɗon, o yaha e leydi ka o tampittaake. Wano Annabi Ibrahima alayhi salam warrunoo no, o feri e leydi Numruz bun Kan'aana wonnooɗo mo lettude tampina, o yahi e leydi goo, e leyɗe Alla ɗen, haa Alla halki keefeero on, o arti kadi, tawi kadi o tutoyii golleeji diina e leyɗeele buy. Ko wa non kadi ferugol, sabu dogugol nawnaare, fii reenagol e nawnaare, iwa e leydi nawnaare, yaha e leydi laaɓundi, ndi tawata weeyo muuɗum no laaɓi, henndu muuɗum no moƴƴi, fii ɗaɓɓere cella. Jooni, si tawi ooti si wuurii e ndii leydi ɗoo, o heɓay nawnaare sabu jaangol, maa sabu lorra, maa sabu nawnaare, kanko on himo mari tagudi feere, weeyo ngon ɗoo moƴƴanaa mo. Haray ɗon kadi yo yaltu e ndin ɗon, o yaha e leydi goo ka tawata cellal makko ngal newoto. Ɗum ɗon kadi no sar'ina fii ɗaɓɓugol cellal. Ammaa si nawnaare raaɓaynde naatii e nder leydi, tawi ootiino e nder mayri, haray dagataako ka o yalta e mayri, o yaha e leydi goo. Si tawi himo e leydi goo kadi ka tawata nden nawnaare alaa ton, dagantaako mo ka o iwa e ndin ɗon, o ara e leydi ka nawnaare raaɓaynde nden woni ɗon haa nde iwa. Ammaa si kanko, cellal makko ngal jaɓataa o wona e ndin leydi ɗon, yo yahu e leydi ka tawata weeyo ngon jonnay mo cellal, ka tawata o waaway wonde o tampaali. Ɗum kadi sar'ina. Ko wa non kadi ferugol fii dogugol tampere ɓeynguure ooti e jawdi makko. Ɗum ɗon kadi no wona ko waɗɗii mo. Sabu hen ɗum, sabu tampere tijjaande e hoore ooti, maa tampere tijjaande e hoore ɓeynguure ooti, maa tampere tijjaande e hoore jawdi ooti, ɗum ɗon haray gerugol laawina ɗum ɗon kadi no sar'ina. Fii hen ɗum, dandugol ɓeynguure muuɗum e dandugol jawdi muuɗum no mariri horma wano ƴiiƴan ɗan mariri non horma. Ko wa non kadi no jeyaa e ferugol sar'inaangol, iwgol e leydi muuɗum yalta fii ɗaɓɓere ganndal. Haray ɗum ɗon kadi ko fergol sar'inaangol. Haray non no woodi ton kadi ferguuji wonɗi waɗde hara ɗi sar'inaaka. Saakitike e ɗii zamanuuji fewndiiɗi ɗoo, wano e nder ɗii duuɓi sakkitori ɗoo, ila duuɓi 30, maa 20 e goɗɗum saakitike e nder aduna on, ko ko ɓe wi'ata alhijra gayru sar'iyya. Fergu ngu tawata sar'inaaka. Fergu ngu tawata sar'inaaka. Hiɓe jamma ɗum jammooje buy, inna ɗum inɗe buy. Ko hen ɗum woni ɗum? Ko yaltugol e leydi muuɗum, wakkiloo riski moolanaaɗo, yaha e leydi go'o, hara wonaa e laawol no sari'a leydi ndin warri non o ɗi warri. Sari'a on no inni mo naatay ka amen, ko ɗoo o rewata, o arda ni, o warra ni, o hewtira ni, o naatira ni. Hara ko ɗum woni sari'a leydi ndin. Ootii non lunndoo ɗum ɗon fof, ronka warrude non. Hinaa passeport, hinaa visa, wonaa ka njorndi, wonaa ka maayo, hara ka sar'inaa, wonaa ka avion, ootii ara tun naata. Ɗum ɗon ɓe innata hijra gayri sar'iyya, fergu ngu sar'inaaka. Hara ɗum ɗon ootii wakkiraaki jaɓude sari'aaji leydi ndin. O jaɓaali gollirde ko anndaa e leydi ndin kon wonande faalaaɗo naatude e mayri, ila e wiisa heɓi ko nanndi e muuɗum. Ɗum ɗon non heɓii inɗe buy ka sakkitorum ɗoo, ɓe inna ɗum hijra gayri sar'iyya, maa ɓe inna hijra sirriya, yaani fergu gunndoo, maa ɓe inna hijra gayri qanuniya, fergu ngu tawata wondaa e sari'a, maa hijra gayru nizamiya, fergu ngu tawata wondaa e njuɓɓudi. Ɗum ɗon fof ko inɗe innitiraaɗe nguu fergu wootu, ngu tawata ko fergu ngu wondaa e sari'a. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray non, no jeyaa e ko woni wonde sabu nguu fergu ɗoo, piiji buy, no jeyaa e ko ɓuri feeñude e majji, oo cippiro ngo tawata ko cippiro gere armu hakkunde yimɓe ɓen. Wano woni waɗirde hannde e leyɗe julɓe ɓen. Fow no sutii cippiro ko woni waɗde wano Siiri. Fow no sutii cippiro e warngooji ko woni waɗde wano Irak. Fow no sutii cippiro ko woni waɗde wano Libi, e ko woni waɗde Yaman, ko woni waɗde leyɗe go'o, ko waawataa kontaade e nder leyɗe Alla ɗen. Ɗum ɗon no jeyaa e sababuuji ɓurɗi mawnude, e sababuuji ko woni waɗde yimɓe ɓen fera, hara ko fergu ngu sar'inaaka. Ko ɗum wiyetee assira'atul musallaha. Cippiro, kono hara naa cippiro konnguɗi. Wonaa cippiro embargo, innugol jooni no sakkaade yimɓe fii jawdi maa sakkoo yimɓe fii gollidugol maa sakkoo yimɓe e ɗum ɗoo. Hara ko cippiro gere. Ko finkaari e finkaari, kaafa e kaafa, avion e avion. Jooni ko cippiro wondugol e gere. Ɗum ɗon woni go'o on e ko ɓuri tiiɗude, ko woni yaltinde yimɓe ɓen, dogina ɓe, iwa e leydi muuɗum, ɓe ɗiɗi no laawinira tun hannde kadi yonki muuɗum. Acca kuɓeeje, acca usine, acca bitikaaji, acca jawle mawɗe. Doga yalta junngo meho fii laawingol wonkii muuɗum, sabu yiite nge ootii sutii ngen yeeso muuɗum, immoo yaha jippoyoo e leydi, hara ko e tanti hun naatata, hara ko si okkoraama gatoore ñaama, si okkoraama sintere ndiyan yara, wonira nii ɗen haa wooɗi e leyɗe julɓe buy fewndo ɗoo, ñaamuɓe bare haa lanni, ñaami ñaari haa lanni, tawi jooni alaa ko ñaamee, alaa ko yaree, no mayirde nii heege, tawa ñande o avion je no fura jahannama e hoore ooti, yimɓe ɓen fof no maayirde nii. Ɗum ɗoo woni faale ayɓe Alla ɓen, yo taw hara ɗum ko e leyɗe julɓe ɓen woni waɗde. Ko ɗum kadi fewndii fewndo. Ko ɓe inni kon, ko Nulaaɗo Alla sallallahu alaihi wasallam maakunoo kon, ayɓe ɓen jiwnday on, wano ñaamooɓe jiwndirta ñiiri wonaandi ñaameede, mo ɓee no ñaamira ɗaa, oya no ñaamira ɗaa, saasan on, fof no sutii rotoodu ndun ka tummbere ñiiri. Haa hannde cippiro ngon fof ko e leyɗe julɓe ɓen wonaa fereede. Ko yahugol piyoya ɓe ka maɓɓe. Haa nde ɓe arata ka men, piyoya ɓe ka maɓɓe. Hara si ɓe aray ka men, ko arngo weelaaɗo, arngo tampuɗo, arngo maapiiɗo, on ɗon si heɓii tantu mun ka waala, o heɓii gatoore ko o ñaama, on hinaa mi, on miijataa ko fii waɗugol goɗɗum. On ko miijotoo ko no o daɗira. Jooni non, ɓay hiɓe ɓuttini, ko ɗum waɗi, si tawii wonii ɗen hiɓe nawlude en e piiji buy. Jooni noon tawi acci ɓe ɓuttina. On qira'atul musalla, ɗum ɗon yoni aduna on fof, kasra noon leyɗe julɓe ɓen. Ɗum ɗon hulɓinike haa feƴƴiti. Hewti hewtande aaninde fii muuɗum haa. Allah noon no daali, "Wala yazaluna yuqatilunakum." O daali no neeɓi wonde kala keefeero seerata no haɓa on onon ɓe julɓe, "hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Ko ɗum woni faale maɓɓe on, ko ɗum woni anniye maɓɓe on. Alyahuudi ko woni funnaange e hirnaange, e annasaara ko woni funnaange e hirnaange, e musrikiina ko woni funnaange e hirnaange. Ɓe fof wiɓe ko ɓe ɓernde wootere hella ka julɓe ɓen ɗum kadi. Ko naafiqiyaagal ɓe ɓurdi e waawgol huuwondiral. Amma gunndoo on ɓe fof ko ɓe gootu. Ɓe fof ko ɓe gootu. Kono ko ɗaynugol yimɓe ɓen, inna menen ko enen fof woni communiste on. Kono ko haa soobee yan. Ma inna ko enen fof woni capitaliste on, haa soobee yan. Ma inna a enen tigi tigi on ko enen kafu, haa haaju yan. Ñande haaju yani, taway communiste o, capitaliste o, ɗum ɗo e ɗum ɗo o, sabu diina kan, a taway ɓe fof ɓe tamondiri ko luubagol ɗum julɓe ɓen. Ko ɗum ɗo woni hadaf o. No jeyaa kañum kadi ko woni sabu o ferugol ngol tawa ko sari'inaaka, ko wiyetee assira'atul irqiya. Cippiro ngo tawata ko cippiro wonngo waɗde e leyɗe ɗen sabu leƴƴi leƴƴiyaagal. Sabu leƴƴi leƴƴiyaagal. Leñol foolungol wo haɓɓitooɓe ya bee wona maccuɓe maɓɓe, wona ko tampooɓe ko ɗum ɗo e ɗum ɗon, haɓɓitoo kañum ko jogo nokku ngootu tun, ko tampoo on tampu tun, lowɗo on ko lowɗu, luttira non. Ɗum ɗon kadi wiyetee sira'atul irqiya, ko tawata ko affaire leƴƴi leƴƴiyaagal e affaire rasisiyaagal fii diinaaji, ma affaire rasisiyaagal hakkunde feddeeji julɓe e ko nanndi e muuɗum. Ɗum fof ko sira'at, ko cippirooji wonɗi wonde sabu haa yimɓe ɓen doga ka maɓɓe, yalta e ɓuttu muuɗum, yaha e lorra, e sonja, haa heddoo e ɗum ko ɓuri heewde kon. No jeyaa e sabu o fergu ngu sari'inaaka, sababuuji ko yowondiri e ngalu. Tampere heɓoo e leydi haa tawa alaa heɓaade hay huunde no wuurire, ngurndan alaa heɓaade no moƴƴiri. Soomeriyaagal ɗuuɗa, anngal ko ñaamee ɗuuɗa, tampere nden wooda haa tawa wonɓe soomude ɓen ɓuri wonɓe gollude ɓen ɗuuɗude. Ka wonɓe soomude ɓen ɓuri wonɓe gollude ɓen ɗuuɗude wo, feere wo alaa cippiro waɗay. Ko imma cippiro anngal sécurité, hara hoolaare alaa, ma cippiro goɗɗum. Si woni yimɓe 100 no hoɗi ɗo, 30 yaltay ɗaɓɓoya, 70 ko jooɗagol nokku ngootu, zuwa carte haa ronka, zuwa daamu haa ronka, ɓay na janngo Alqur'aan, wona janngo hadis, wona waɗugol zikruuji fii Allah. Ɗum ɗon fof woɗɗi alaa waɗde. Ko jooɗagol yara kafe hoy haa ronka, yiltoo jooɗoo e lekkoy, sooma haa ronka. Si hiirii kiikiiɗe, immoo yalta wujja ko ñaama. Ɓay gorko si weelaama bee o wujja, si debbo weelaama bee o zina. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo, ko ɗii ɗoo problèmeji ɗiɗi woodi. Arabu ɓen inni, "Arrajulu iza jaa saraqa." Gorko si weelaama o wujjay. "Almar'a iza jaat ba'at." Debbo si o weelaama o yeeyay ko o jogii kon. Ko ɗum ɗo woni problème ɓurɗo hulɓinaade on e leyɗe ɗen. Jooni noon ɓee ɗoo ɓe alaa gollude, ɓe wona jooni wurtiiɓe e wujjugol wonɓe gollude ɓen. Ɓay reedu woni taani ɓe ñaama. Ɗum ɗo fof ko e cippirooji ɗin kañum kadi jeyaa. Cippiro ngo tawata ko maafingo fii muuɗum haa. Ɗum ɗo noon saakitike, saakitande hulɓiniinde. Ko ɓuri heewde kon e leyɗe Afrik ɗen hannde, no dogude tun yalta ka muuɗum e hoore tama'u woo alaa, no yaltude tun fii yo yaltu, no maayiroyi woo, maa no warroyi woo, kañum yo sortu ɗum. Yo sortu tun. Leyɗe Afrik hannde, e leyɗe Asie go'o, e leyɗe Amerik, senngo ñaamo Amerik on. Hara na Amerik senngo nano ngon, ko Amerik senngo ñaamo. Tawa ko e ley Amerik latin on hella ton. E Afrik central, Ko ɓuri heewde kon e ɗee leyɗe ɗoo, ɗe waawaali wallude yimɓe maɓɓe ɓen no ɓe wuurira ngurndan ɓuttu. Ɗun ɗon no wonde sabu haa ɓiɓɓe leydi ndin ndaara tawa maraa ko ɓe innata kon fewndo ɗoo avenir moƴƴo. Tijjaaki janngo yo feewu, tijjaaki faɓɓi janngo yo feewu, tijjaaki faɓɓiti janngo yo feewu. Ootii miijoo awa o heɓii fasal kaamil, yaani perdu e bononda timmuɗo, alaa ka heɓɓitee. Ootii ina jooni non ɗoo e ɗun, si miɗo tijjinoo janngo moƴƴay, maa miɗo tijjii faɓɓi janngo moƴƴay, mi habbo. Kono jooni ɓay mi hoolaaki ko mi yi'i ɗoo kon janngo on, mi hoolaaki no moƴƴude. Jooni yo mi yaltu no mi perdoy ton wo. Ɗun ɗon no wonde sabu haa ko ko wi'etee hijra gayri shar'iyya waɗ. Jooni non, on nambara ɗon, ko ɓuri ɗuuɗude kon, mas'uuliyya muuɗun on, lannditoreede on, e bone wonɗo waɗde on, ko fewjooɓe ɓen lannditortee ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗun waɗi ko kamɓe wonki kippude heɓangol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓiɓɓe leydi maɓɓe ndin, ngurndan ɓuttuɗan, ngurndan holniiɗan, haray hiɓe marnoo feere muuɗun few. Ɗun ɗon, mas'uuliyya mun on no hulɓinii ka Allah, ɓay Allah, Nulaaɗo no maaki, "Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi." Mo bee no woodi ko ayni, mo bee kadi ko lannditetee ɗun fii aynateeri muuɗun ndin. Sayyidina Umar ibnul Khattab, himo Madiina ñannde goo. O hutubi, o maaki, "Ka mi woni ɗoo, miɗo laamii ɗoo haa Saam. Ka mi woni ɗoo, si ngelooba mortike Iraak, hara min miɗo Madiina, miɗo huli haray ka Allah lanndoo lan ñannde darngal, ko henɗun honno moƴƴinanaa mbaa laawol ka mba rewa hara naa ka mba mortoto. Miɗo huli ɗun." Tayibu, meesirii ɗun ɗon non e on haliifa nunɗuɗo, meesiraa ɗun e enen fewndo oo waqtu ɗoo. A taway ɗun no pottondiri fota fota. No pottondiri fota fota. Mo bee hannde hara ko hoore mun tun maa pani. Kañun si ñaami ko yimɓe weeletee na maa pinaaɓe. Si bakike ko yimɓe seppata maa pinaaɓe. Si wonii e ɓuddu, si yimɓe ɓen wonata ka nguleendi maa pinaaɓe. Si tawii kañun ka hewti woo dogete, potte haa o feƴƴa, ko yimɓe ɓen lettotoo ka laawol, aani naa ooti. Ko ɗun woni haray ooti hulaa hakkee. Neɗɗo woo non mo hulaa hakkee, feere woo alaa o heɓay hakkee o. Si ooti hulaali hakkee tun o heɓay hakkee. Feere woo alaa. Si goɗɗo non heɓii hakkee, haray o heɓii annde moolanaande, yo Allah dandu en heɓugol hakkee. Oo hijra gayri shar'iyya, jogugol ɓee yimɓe, no mari salbiyaat, ɓoorguuji hulɓiniiɗi, no mari boneeji hulɓiniiɗi, no mari annde nde tawata goɗɗo waawataa miijaade haa hatta, waawataa, hakkee ko ɗun ɗon wondi e annde. No woodi ton yimɓe go'o, ɓe tawata golle maɓɓe ɗen ko foorugol yimɓe tun. Yo yimɓe ɓen wonu fooroodu njulora ɗun ɗon. Hara ko ɗun ɗon ɓe jokki. Ɓe nodda goɗɗo faalaaɗo yaade. Ɓe ɗayna mo. Ɓe inna ar mi wallete no yaara. Ɓe ƴetta mo ɓe ukka e nambara. Ɓe gera haa ɓe henndoo mbuuɗi makko ɗin. Ɓe gera ɓe yolloya mo kadi e nambara. Wonɓe kadi hara no habbii ton. Ɓen ɗon kadi gera haa henndoo mbuuɗi makko ɗin. Ɓe yolla on ɗon kadi e nambara. Ɓe naɓa on ɗon kadi haa e groupe goo. Ko ɗun ɗoo ko jolokowal lorrirgal yimɓe, wonɓe foorude yimɓe ɓen, ukka ɓe e nambara, hoda ɓe, ɗayna ɓe, foda ɓe penaale, haa ɓe lanna yolloyaade. Si ɓe lannii yolloyaade, tawa woodi alaa no ƴawira hannde kadi. Mbuuɗi ko jogii ƴettaama. Si no joginoo kaydi un ƴettaama, hay huunde alaa ko waawi, si wonaa weeɓitanagol mayde nden hannde kadi. Alaa huunde ko woodi waawi, si wonaa o weeɓitanoo mayde nden. Ɗun ɗoo fow ko janfaaji e hoore janfaaji, wonɓe foorude yimɓe ɓen, wonɓe njulorde yimɓe ɓen, wonɓe njulorde ruuhuuji yimɓe ɓen. Ɓe janfooɓe fii heɓugol kaalise, ɓe janfooɓe fii heɓugol faggitaloy aduna, kaakeloy aduna wonkoy lannude, ɓe wakkiloo ɓe yeeya wonkii goɗɗo tigi fii yo ɓe heɓu koy kaalise wonkoy lannude jooni jooni. Wakkiloɗaa, rondoɗaa ngurndan goɗɗo. Haray ɗa anndi ko niwre woni nder ton, yollaa mo. O yaha tigi yo maayoy, an sa hendike ko maa kon haccati ma alaa hannde kadi. Ɓe sagataaɓe, hannde, hiɓe arnanii anndeeji hulɓiniiɗi, hiɓe njulorde ruuhuuji maɓɓe ɗin, ɓe doga e leyɗe maɓɓe ɗen, fii innugol jooni no haɓinɗinde ko woni hoyɗude kon. Hayno goɗɗo no e etaasi labaaɗo, no e sardenji labaaɗi, no tiirii foto, no faamina ko kañum laamii ka yahi ɗon. Ka ɗum waɗaa ka Facebook, ɓay ko yi'i wo, o inna, "A, ko goreejo an kaarijo ni, anndi ko on o wonnoo ɗoo, anndi ko menen fof yaadaynoo lekkol, anndi ko menen fof wonnoo waɗde baana baana yaagal Madiina ɗoo, anndi ko nii e nii, e mo hannde." O di inna kañum kadi yo yeeyu parcelle mum baaba mum ku. Ma jonne kaalis e o maroy, ƴetta jaalde baaba mum o. Ma immoo ɗon ɗen yaha ñawloyoo yimɓe. Ma immoo ɗon ɗen yaha ka rewetee wo rewa, inna jooni kañum kadi ko bee hewtoya Italie, ko bee hewtoya France, ko bee hewtoya London, ko bee hewtoya Amérique, ko bee hewtoya to e to. Immoo yolloo e buruure. Yaha no yaari wo hannde kadi humpaaka. Ɓe yaha, ɓe henndoo ɓe, si ɓe hewtii ka ɗuuɗa, baana baana on ukkondirii nder ton, ɓe henndoo ɓe jooni kono ɓe sortondira e maɓɓe tun ɓe woni. Baton hun ƴettay ko yimɓe 10, ɓe loowa ɗon yimɓe 50. Yo ɗum maayu haaju amen alaa, si men henndike 1000 euros, 2000 euros, 100 000 euros, ɗon e ɗum men henndike menen yo way may. Ko nii ɓe woni foorirde yimɓe ɓen, ɓe okka ɓe e tampereeji, ɓe okka ɓe e lette, si ko rewɓe ka njorndi, ɓe tampa. Si ko rewɓe ka maayo, ɓe yoolo. Si ko rewɓe ka weeyo, buy e maɓɓe no ton ɗen, en heɓii ka meɗen ɗoo ɗen, hay ukkaaɓe ɗoo e gabatol avion. Hay ɗum en heɓii ka meɗen. E oti yaa hewtoya ton tawa naa ko sikkunoo kon jaki. Ƴettee ukkee kan, tampa ton haa wona ton duuɓi, lebbi. Ala yimɓe no inna ɓiɗɗo an on naatoyi. Hee, o naatoyi, kono kon to naatoyi a annda. Mo fotti o mantanoo mo. E hee, ɓay ko an ko naatoyi. O naatoyi kono, haa Alla faabo mo. Hara naatannde makko nden wontane sawaaba ka aduna, wontane kadi daɗal ka laakira. Sabu na ɗum ɗoo no hulɓinii hannde fota fota. Ɗum ɗoo hannde yeƴii aduna Alla on fow, maapinii aduna on fow. Yo Alla subhaanahu wa ta'ala darnan en ɗum ɗoo, ɓiɓɓe leydi meɗen ndin heɓa no wuurira e mayri. Sabu hay huunde alaa ko wondi e ɓuttu foti e wuurugol ka leydi muuɗum. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, o maaki, "Min sa'adatil mar'i an yurzaqa fi baladi." No jeyaa e ɓuttu neɗɗanke, heɓugol makko malal, heɓugol malal timmungal, arsikeede ka leydi mum, heɓa ɗon ko ñaama. A, ɗum ko neema moolanaaɗo. Ko ɓuri heewde kon e ɓee sagataaɓe yalti, ko ɓuri heewde kon hara ko yollugol hoore mum e halakuyee. Alla no daali, "Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka." Wota on ƴettu wonkiiji mooɗon ɗin bugoɗon e halakuyee. Ñande woo ñande, no hiwrondireede e cuuɗi fii yaltuɓe, no ɗaɓɓoyde ngurndan moƴƴan waylitaniiɓe wonti maayeere. No fanɗi suudu hannde ka tawata alaa hiwrondireede fii fayɓe. No jeyaa e ko ɓuri yurmude kadi hewtoyɓe ɓen, tawa woɓɓe e maɓɓe kono jerdi tun jooni no wuurira. Yeeyooɓe dorogu, maa ɗum moorotooɓe jobodo accita, maa ɗum haɓɓooɓe pantalonji muuɗum e yuppa ɗum haa ka ley gaa, immooɗen yaha hara haaju mum alaa e juulugol, haaju mum alaa e hoorugol, haaju muuɗum alaa e diina, haaju mum alaa e jokkere enɗan, haaju muuɗum alaa si wonaa e suuɗagol tun waɗugol boneeji no feƴƴinira ngurndan muuɗum tun. Woɓɓe yaha ukkondira ton e porto, wonda e muuɗum, jaatondira e muuɗum fii no heɓira ko ñaama e ka waalo. Haray ɗum ɗoo fof ko maapere hulɓiniinde. En torike Alla, yo Allaahu on ɓuttinan en e leyɗe men ɗen heɓa no yimɓe ɓen heɓira no feƴƴinira ngurndanji mun ɗin, hara naa yahugol sutoo gaño muuɗum, inna wallan no mi wuurira. O forsa mo, bee o jokkina mo diina makko kan, maa hay si o jokkintaa mo diina makko kan, o gera bete, o sonjoo haa tawa o yawitike diina makko kan. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala reenu ɓiɓɓe meɗen ɓen, ɓiɓɓe julɓe ɓen fof e nder aduna on. Yo reenu julɓe ɓen fof e nder aduna Allah on. Yo Allah lanɗo on sortu en e ɗii nambaraaji, kenenkeeji e gunndooji. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. نعوذ بالله من الضلالة في الدنيا والآخرة. Haray no jeyaa e ko wi'etee kon salbiyat, négatif ji ɗin, maa ɗum ɓorguuji ko tawata no wondi e tampere njannde, no wondi e ellaaji njen, fergol yimɓe ɓen, arnanagol mayde nden, e arnanagol kasooji ɗin, e arnanagol artireede, ɗum ɗoo fof no heɓaade e nder yaaduuji ɗin. Ko ɗum waɗi no waɗɗii gouvernement ji ɗin gerugol ɗaɓɓana yimɓe ɓen ka ɓe golla. Gerugol société ji njani udditee e leyɗe ɗen, heɓa ka yimɓe ɓen golla. No waɗɗii ɓe ɗum ɗon, haa ɓe waawa tabitude ka leyɗe maɓɓe. No wonde sabu, no jeyaa e salbiyaatu on, kasratul uquuq, heewgol ƴaggangol mawɓe muuɗum. Ko heewi kon e sukaaɓe yaltuɓe yahi e leyɗe, woni ɓe tawoy ton mawɓe maɓɓe wo, woni ɓe accu gaa mawɓe maɓɓe wo, 70 e nder 100 fow, haray haajaaka ko baaba mum wowlata, haajaaka ko neene mum wowlata, haajaaka ko siɗɗo muuɗum wowlata, haray hannde kadi woni hinniiɗo hoore muuɗum, haajaaka ɗoftagol mawɓe muuɗum maa ɗoftagol goɗɗo, haray hannde kadi woni tun kañum doguɗo, konti hoore muuɗum service, lanni kañum hannde kam no wuuri o, haajaaka e musidal, haajaaka e mawɓe, haajaaka e fus, wonti jooni tun jikku porte. Jogike tun jikku porte, kañum e jokkere enɗan haaju mum alaa e mum. Heɓii no feƴƴinira kañum ngurndan muuɗum, haaju mum alaa. So a hollii mo no o jommbira e laawol sariya, o inna baaba min ko nii mi faalira. So a hollii mo no o reenora, maa no o ɗaɓɓira e sariya ɗum e ɗum e ɗum, o nunna haa moƴƴa, o yaha o waɗa ko o faalaa kon. Ɗum ɗon no jeyaa e salbiyaatu ɓurɗo sattude ko woni fii yaadu ndun. Ko ɓuri heewde kon e yaltuɓe ɓen, haray faamondiral hakkunde maɓɓe e mawɓe maɓɓe ɓen no manki moƴƴa. Ko ɓuri heewde kon, no ton ɓe Alla hanndi, kono heewa no maapini haa feƴƴi. No jeyaa e ɓooriigu yaadu ndun, ɓuytoreede diina. Si goɗɗo yahii hewtii e leydi, tawa so yaltaali bimbi, o golli leer 8, leer 10, mo gollanta on ko keefeero. Si tawi wonii ɗen o yaltaali, o golli ɗum ɗon fof, o heɓataa ko o ñaama. Haa no sattani on juulugol e wagutu. Ɗum sattanay mo haa juula e wagutu, maa jannga Alqur'aan, maa naafa, maa golla dewal, ɗum ɗon sattanay woɗɗi fota. Ko waɗi wonaa o wallaa e ndimankaaku, haray ko o macciro goɗɗo. Ɗuytoreede diina no heɓoo e nder ɗin yaaduuji fota fota. No jeyaa e muuɗum ñemmbugol heeferɓe ɓen kadi. Julɓe ɓen hannde jarriboraama ñemmbugol heeferɓe ɓen. Ko keefeero ɓornii o, bee oya ɓorna. Ko keefeero ñaami maa yari o, orti bee ñaama ɗum maa yara ɗum. No keefeero on yaari o, bee o yaara non. No keefeero on waɗi ɓanndu mum ndu o, bee o waɗa ɗum. Jooni a yi'ay buy e yaltuɓe, hara ɓanndu ndu fof no tampa tampuuji, ko futuboleerjo goo waɗi ɗum. Maa ɗum ko yimoowo goo waɗi ɗum. Maa ɗum ko huunde kaari e huunde kaari. Ɓornateeri ndin sansa fof watta ɓornateeri futuboleerjo nokkel kaari. Maa watta ɓornateeri e artisteejo nokkel kaari, ko tawata on si ko yimayɗo lolluɗo maa nii e nii. Neeɓa seeɗa, yi'a ooti no moori bugori ɓaawo ga, hara ko ɓiɗɗo waliyu. Ɓiɗɗo wi'eteeɗo ko waliyu nii. Tawa on no moori no bugori ga, maa no acciti jobodo no bugori ga, no inna kañum no ñemmbude, on no wi'etee Michael Jackson, maa no ñemmbude Bob Marley, maa no ñemmbude ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hara sifa ɗin ɗon fof no ukkondiri e fanɗugol, e ñemmbingol heeferɓe ɓen e ɓuri kon e no ɓe wuuriri non. No defa goɗɗo kadi ko ɓuri kon ngaameelo, hara himme alaa hannde kadi. Kañum si heɓii ko ñaama, heɓii ka waalo, haaju mum alaa hannde kadi e ko lutti. Lanni, no woodi woɓɓe ton, tawa sonjaa on ɗuuɗiino haa, kono hara ootii yalta e bimbi alaa ka waalo. Ko yahugol ɗaɓɓa kafe hun ka woni, jooɗoo ɗon sooda, si tawii ootii na yarayɗo beere, ootii sooda ɗon biini hun, yara kun soƴƴoo ɗon haa heɓa njori hun gokkun, yalta. Si jaangol arii, ootii no ka taraw. Si ko naange arii, ootii no ka taraw. Si ko ndiyan arii, ootii no ka taraw. Ɗum ɗon fof no jeyaa e ko defata ootii innugol jooni, fii no mi sortora e ndee tampere ɗoo, yo mi yahu jooni mi bakoo ooɗaa ɗen, hara ko min yeeyanta mo beere nden, ko min yarnata mo beere nden, ko min lortanta mo bareeru makko ndun, ko min wallata mo no o heɓira boneeji ɗin fof, ko o faalaa kon fof. Defa mo ɗum, fii no o feƴƴinira haajuuji makko. Ɗum fof no jeyaa e ko wiyetee kon salbiyaatu safar al gayri qanuni. Ɗum fof no defa yimɓe ɓen ɗin sonjaaji fof. E wonugol jooni kañum haajaaka hannde kadi. Yani haajaaka e enɗam mum, ko banndiraawo an ni na haccete an, ko neene an ni na haccete an, ko baaba an ni na haccete an. Ootii woni tun jooni mo haajaaka hay huunde. Ko inni woni mbadditiigu ɗum ɗoo, ko muñal e yonndinaare. Neɗɗanke hay huunde alaa ko yonata mo si wonaa yonndinaare. Neɗɗo yo wakkilo yonndino. Anngal yonndinaare nde defay goɗɗo faggitagol ko harmi. Si neɗɗo reeredi, kala han o wuurirta halal. Ndeereeru ko piliyeewal mawnungal e piliyeeje Ibliisa ko o taatinirta yimɓe ɓen. Ndeereeru. Si goɗɗo reereɗi feere woo alaa, o ñaamay ko harmi. Taw ma haray mo hula Alla moƴƴa. Kono Alla daali, "Wa man yuqa suhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Lekki malki seede, ko yo ooti geru o yonndino, o ɗuyta ndeereeru ngun. Si wonkii kin, hakkee ko ki wondi e tama'u, ko tawata ki haarata, si tawii ooti danndaama, nammbara ɗum ɗon on haray o mali, ko innu waɗi alaa huunde ko sakkotoo mo e malanga. Wa man yuqa suhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kala mo goɓɓen no mari ko wiyetee mafhumul mukhalafa. Yani ko faamaa ɗon, awa mo danndaaka ndeereeru wonkii mum, ko on woni malkisaa. Si wonii mo danndaama ndeereeru wonkii mum wonii malaaɗo, faamete ɗon kisan, a mo danndaaka ndeereeru wonkii mum, haray woni malkisaa. Neɗɗanke bee o heɓa yonndinaare, lekki o taw ñaamu ko yimɓe ɓen kon, bee o heɓa yonndinaare. Kono banu Aadama, hakkille makko ɗen, si yonndinaare e muñal e liimaanu alaa ton, ko heɓi o yonataama. Ko heɓi o yonataama. Hara ñannde o mo heewi e tama'u. O tii ɗuyta kadi tuuyooji ɗin. O tuuyo kadi ko piliyeewal njanal e piliyeeje Ibliisa ɗen. O wallirta yimɓe ɓen fii no ɓe ooñora. Tuuyo ngon yo o tii ɗuytu. Faaleeji ɗin o tii ɗuyta. Si neɗɗanke ɗuytaali faaleeji mun ɗin, o haɓɓitike ko o miskiino, bee o wuura ngurndan patron. O waawataa e hoore jam. O haɓɓitike ko o miskiino, kono ko bee o wuura ngurndan lanɗo. O waawataa e jam. Ko bee o tii wuura niwo muuɗum on, o heɓa yonndinaare, o heɓa ɗuytugol tuuyooji makko ɗin. Faaleeji ɗin o ɗuyta. Ɗum kadi wallay o tii no o yonndinora. O tii ɗuyta tama'u on, neɗɗanke si tama'u on tiiɗii e makko. Ha, Arabu ɓen innay, aqibatu tama'i alhirman. Tama'u ɗuuɗay tun, faɗugol ngol inna e mahin yaade. Ko enen woni. En seedata? Tama'u si ɗuuɗii, faɗugol ngol jokkay ɗon kisan. Neɗɗanke o ɗuyti tama'u mum on. So o ɗuytaali tama'u, feere woo alaa, o faɗay. Haray wakkiloɗen, ɓeyden yewtude sukaaɓe ɓen, ɓeyden faamondirde e sukaaɓe ɓen, ɓeyden gerde hara naa ñaande tun, e hukkugol tun, e faale tun, e ñemmbugol tun. Mo bee yo ndaaru ko fotaa kon. Wota mi wonu ɗoo hannde, mi inna goree an, ɓiɗɗo makko on yahii London, addanii mo watte. Min ngiyan ngin no fempii ɗoo. Mo an on no fempii ɗoo. E fii goreejo an o maa on yahii addanii mo watte. Ita mi daro min tigi, mi inna mo an on no fempii ɗoo, o yahataa o addanoyan mi watte. Ɗum no jeyaa e ko woni suusinde sukaaɓe ɓen metteendiiji ɗin ka nder cuuɗi. O heɓa metteendi ka suudu haa o tawa bee o doga o yalta. Hara ɗum ko mawɓe ɓen woni mettinande. Haray wattanen yiili e ɗin piiji. Toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala yo ɓeydan en yaajeendeeji ɗin e leydi men ndi. Yo ɓeydan en suta on e leydi men ndi. Yo ɓeydan en neema on e leydi men ndin e leyɗe julɓe ɓen. Yo ɓeydan en ɓuttu on e leydi men ndin e leyɗe julɓe ɓen. Kala leydi julɗo ka gere woni, yo Allah lanɗo on ɗannin gere on. Kala leydi julɓe ka miskinaaku woni, yo Allah on alɗin ɓiɓɓe leydi ndin. Kala leydi ka tampere e sonjaa e fitnaaji woni fii diina kan, yo Allah lanɗo on ittu ɗum. Ko kanko waawi kala huunde, huunde ronkintaa mo. ربنا وفقنا لما تحب وترضى وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا يسر لنا أمورنا كلها ووفقنا لما تحب وترضى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا هادين مهتدين. اعلموا عباد الله أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بالمؤمنين. فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.